Ibou Thiam moo jiite mouvement bu ma Kawrale Bamtare ci région Saint-Louis département de Podor boo xam ne moo am 22 communes Sénégal yëpp 19 Dakar bi moo ci topp am 4 arrondissements am 54 867 habitants bul fàtte foofu sa joyel naa la ba koɓe ni ko ɗum bandiraɓe gueɗiyankoɓe ɗe mbiyankoɓe on calminama min ñaaguima allahu jomiraɗo jaam mbaɗe bawɗe katande kuddudinɗo nde allah waɗante en jaam waɗani en kisal waɗani en ɓamtare enen foof gonen e jaam ha e ñande nogas e enɗa lewru ndu enen e président Aliou Mamadou Diam kawre en toon e palais en calminimo noon kanko musidɗo men tedduɗo o président Aliou Mamadou Dia e dendagal wondiɓe makko wonɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe hande kam o dañi maccuɗo makko séréer o ari tawtima mbeɗa andi golle ndema jaari yesso no fewi en calmini Cheikh Tidiane Sarr kanko Cheikh Tidiane Sarr o e madame Diallo ko yimɓe tiɗɓe dariɓe ɓe ganduɗa ɓe so tawi o dañi hono Oumar Sow Cheikh Tidiane Sarr madame Diallo eɗen yenanano joomi ma wiya afandare nde woɗɗo no fewi en calmini sehil meɗen mo ganduɗa ko kanko woni Harold Delle Ba musidɗo meɗen mawɗo ceerno Boubacara Dia ko ummide degri département Podor amon ɗo jooɗi te kadi ko gardiɗo mouvement biyeteɗo Kawral aynaɓe en calmini omo ganduɗa o ko Fati Diallo ummiɗo ha toon to Fanayi e omo ganduɗa ko Moussa Ba ummi guila Kaolack ɓe ganduɗa ɓe madame Diallo ina andi Oumar ina andi ko ardiɓe dental manggal ɓe garno ɗo sababude leader goɗɗo saabu jinguere e guendiyankagal mabɓe mbi ɓe garat ɓe mballa mo ganduɗa ko kanko woni président Aliou Mamadou Dia musidɗo Sayere Sow mo ganduɗa ko kanko woni Ousmane Sow Allah jarama Ousmane ko heddi ko bandiraɓe guendiyankoɓe ɗum hono fo mbimi oɗon paami Aliou Mamadou oɗo ko kanko woni 5e président de la République o jingalno kartal e ɗuɗo fondu e ballal o mo ganduɗa ko kilifa meɗen so wiyama ceerno Simi Moustapha Sy Moussa Diwol musidani mo ganduɗa o ko waɗi ko e leydi Sénégal majjata mayata yolata ko ɗum noon bandiraɓe enen cohluɗen e leydi Sénégal ko président gaddirowo jaam cohluɗen e leydi Sénégal ko président garowo nanodiral cohluɗen e leydi Sénégal ko président ittowo heedi heeɗa cohluɗen e leydi Sénégal ko président ittowo taƴi enɗamagal cohluɗen e leydi Sénégal ko président darantoɗo ndema darano gaynaka darano awo darano ouvrier darano rewɓe darano sukaɓe darano ɓe ɓen cohluɗen e leydi Sénégal ko président sénégalais so wiyama sénégalais o ko yumma séréro Baba Pullo o resi rewɓe ganduɗa sénégalais pire 1000% wona 100% cohluɗen hen ko gonɗiɗo ɓe ganduɗa ina feeti guiti mum ina andi watto cohluɗen noon en cohlani président Penowo en cohlani président Goudio en cohlani président Barowo yimɓe cohluɗen ko président Masala dariɗo gaddowo jaam e leydi Sénégal bandiraɓe funnangue e nagarawe wonko Allah jarama on jarama Sarr ñun lu tax ñuy wax parce que li ñuy def luppati wuñu amuñu kenn koo xam ne moo takk fi buum bu ñu génne mu ñu lu tagga def fii dañ koy def fii dañ koy def région de Saint-Louis département Podor def ko Bakel def ko Kidira billahi wallahi fépp fu ne nit moo xam ne bu dee rek kam ñu si yoon bi nga xaar bon nañu def si yoon bi incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah Thank you.